ina heewi wiyeede ɓandu seniindu e nder taarindi seniindi ngol konngol ina ɓuri heewde huutoreede ngam hirjinde laaɓal e wono e nokkuuji wono cuuɗi cafrirɗi jeeyirɗi haa ɓuri teŋtude kadi e lekkolaaji ɗo sukaaɓe njangata eɗini ɗo e lycée Plan Jahayi e nder Dakar ko ngonka sattuka woni ɗo gila jooni duuɓi tuundi diƴƴi tuɗɗi kuɗooli fof ina e nder ngal ɗo duɗal lycée sukaaɓe janngoɓe ɗo ɓe ina ngoƴa koye mumen. En tout cas lycée o dal no ñiiru dal jagaani haydara par ce que lycée ganduɗa hoorema ko lycée mawɗo woni ɗo donc élève aji keeɗo ngara ɗo janngoya ga no tuni ha maayi élève aji ngara ɗo tan wawata janngude dal les conditions de condition ji dal wona condition ji mbaɗɗi favorable donc a yiyat élève numéro galle mumen ara ha ɗo ɗaka ɗo donc ɗum dal wona ko moƴƴi environnement en tout cas e lycée ji goɗɗi min jino ɗi mbayi bon lycée ji jangga élève aji ngara ha gali mbawata janggude mi tarda e programme en mabɓe ɗum dal yahani yeeso miɗen duwa e situation mo ganduɗa no muusi tellement e insalubrité momin gondi o rafi foof no wawi hen yaltude aussi minen en tant que élève du lycée Plan Jahayi on jii toilette ji no ɗi mbayi ni vraiment nomin ɓuuritan no muusi sa yiiɗi yaade tawde il faut jalta jaaha e hedde voisinage he vraiment kala ɗo situation kala ɗo mbaɗɗon ɗum ɗumen tan yawti toon sa daari kadi ko fati e ɗumenaji classe uji amen he danaka ko ndiyam taari ɗum à tout moment no wawi samde. Jannginoɓe e nder ngal ɗo duɗal ina ndenti e fedde wootere hare maɓɓe gila ko ɓooyi ko yo ngal ɗo duɗal moƴƴitini ha yaada e jamanu. Mamadou Sanoussi Ba dondiɗo konngol fedde nde o arti e rafi laaɓal l'école o. En ce qui concerne l'insalubrité ou l'environnement, ko fati e caɗele laaɓal nder e kam e taarindi l'école o koɗe fannuji tati ina hen ndiyam luuɓojam ummotoɗam e nder leydi ina hen kadi diƴƴe ñolɗe wondude kadi e diƴƴe toɓo tuɗɗe e nder l'école o gila joni duuɓi kewɗi ɗum fof rendi saabi nokku o welani wonde kadi ɗum moƴƴani e cellal tuundi ndi nane banggueji fof gila e nder kalusuji ɗi ha e dingiral ngal ko noon kadi e keɓlorɗe ɗe. Et vraiment il fait pas bon vivre, ça sent mauvais et c'est très dangereux pour la santé du garçon. O l'école lycée Plan Jahayi sosa koye saha laamu Abdoulaye Wade e kitali 2005 fayi yeeso nde ngal legal Plan Jahayi fuɗɗa tawi ko e ginanoɓe sabu boni ilam toɓo ko na ɗon